Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe alaa pour sawdude caggal. Heɗiiɓe, sabu Allah sago. Alaa pour wonɓe caggal ɓe. Wonɓe caggal yettude Allah e julde e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo kala e mon salminaama innde, tawa ne wonde e yettoode. Tee nde calmintumi noon nde, ne weli. Sikke alaa, enen ɓe wonɓe ɗo ɓe fof eɗen mbelti. Hay so en kaalaani daliilu, eɗen paami hol ko waɗi eɗen mbelti. Nde tawnoo mawɗo gooto meeɗi wiide, so a seekii reedu pullo, ko pullo tawata nder. So neɗɗo aree nder banndu men, yii banndu men, banndu men njii ɗum, yoni weltaare. Sinno ko sago, mi adoo ɗo arde, mi wattindoo kadi ne hootde. Mi yaafnoo on, miɗo wii leelde nde tawnoo to pinmi subaka hannde o ne woɗɗi no feewi. Kono noon, nde tawnoo Allah yoɓata ko anniyaaji, mbeɗe anniyinoo, ñaagiimi joomam, mi yiɗaa ñalawma o faatoroo mi tawa mi daraaki ɗo. Ɗum noon, eɗen njetta Allah, nde tawnoo oon anniya Joomiraaɗo joofni ɗum, ko goonga no Pulaar wiyata, hiiri muudo Allah hiiraani. So tawii eɗen puɗɗoo, alaa e sago njetten sabaabu, mo yettaani sabaabu yettataa Allah, fedde Kiram Leñol. Onon so carte wonnoo, min njiya on teddi as, on njuumaani. Nde tawnoo so tawii leñol ngol renndi, wiyaama eɗen cuɓoo hol potɗo waɗde yeewtere conférence e nder ngenndiyankooɓe ɓe, neɗɗo suɓiimo Yero Dooro Mamadou Faty Diary, on njuumaani. Sabu no Pulaar wiyata ni, so barooɗe ndookiimo, Radio Dingiral waayooɓe pelli, heddii ko kural gootal. Mbaroodi mammiiɓe tiindi mo e dental ngal, ellee tottetee ma taw ko danna. Tawde ko kural gootal heddii, tottetee ko danna. Kanko noon ko danna. Eɗen paami kala ɗo ɓitteende waɗi, dow wuli, les wuli, kammu ngabbotaako. No wiyetenoo Dilgaas meme Gambi ɗo en Gambari meme moyto jala bonɗo suwa sige je ƴiƴam. Oon sahaa, Yero Dooro Mamadou Faty Diary so tottaama haalirde, o heɓi micro, o ƴeewata kanko ko foti dañde ko, alaa, o yiyat tan ko leñol ngol. So en ngarii, en tawii mbo e renndo, en ndokkat needi, nde tawnoo kanko e waaɓe no makko, ko wayno Jaalal Leñol Mamadou Samba Diop Murtuɗo, ko wayno El Hadj Baba Maal en, ko wayno Gelongal Fuuta, o mo ngannduɗaa ko Ndiaye Saydou Amadou, ko wayno Ibrahima Sarr, Ibrahima Moctar Dare to Ɓooti. E woɓɓe waaɓe noon, waaɓe noon. Ɓee ɗoo ko ngenndiyankooɓe leñol, kala heen mbo tawɗaa e nokku, a rokkat needi. Eɗen njetta, njaafoɗon mi haala ɗemngal tuubankoore, mi wiya autorité ji. Maanaa, ɓe ɓe ngannduɗaa ko suɓaaɓe jooɗiniiɓe ɓeen so suudu sarɗiiji. En njii ɗo e ɓe ngannduɗaa hono député men Doudou Sagnas. En njii ɗo député men Boubacar Diop. Enen kam, en paami ɓe ndokki en geɗal. En paami Kiram Leñol ene jogii masalaha e nder renndo, haa ko ɗum waɗi ɓee ɗo jiyaaɓe Allah mbaawi arde tawtoreede jonde waade. Ɓe mbii ɓe jonde mbaɗi, kono tawa enen ngenndiyankooɓe e koye men, suɓaaɓe men ɓe, sen mbismiima ɗumen arde e men nde tati. Ɗum noon, kamɓe jaɓde arde ɓe ngoppa kala haajuuji maɓɓe, ngara e renndo waango ni, ko huunde welnde en no feewi. En ngarii kadi, en tawi ɗo ede Haadi en, en tawi ɗo ede o mo ngannduɗaa ko Jallis, Ibrahima Ali Diallo, yimiyanke mo Mboyo Waalo. En tawi ɗo Amadou Moctar Thiam en. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe, alaa e sago wona weltaare no mbiiroɗen nii nde puɗɗorɗen nde. Hannde noon haala heewataa, joman haala en nan njooɗii. Welii en tan noon, won ko hollaa ɗo, won ko imbini, ko imbini ko, ko bonal, gonangal hannde o e nder leydi ndi wonande ɗemɗe ngenndiije. So tawii to baŋŋe ayaawo habrirde, so tawii ko to baŋŋe haalirde, ɗawre waɗi, boolume ɗe de ngulli, luuki, colli, ceri, cerki, cerki. Haalooɓe ɓe kaali, fellitɓe ɓe felliti. Ƴettuɓe ɓe jalo tan tawa ko wooroŋe walla ko kewi cawndini koye mumen so ɓe kaala. Wonde ɗo e remoyde, ɓe kaali on nani. Kono heddi noon, mawɗo gooto wiino, waajotooɓe ɓe ngasaani, ma taw ko nanooɓe e kuuɓi. Won kaalɗo ɗo wi en kaali, en kaali, heddi ko ngollen. Leydi ndi ko en njeeyɗen enen fof, hay gooto ɓuraani keddiiɗo o. Ɗemngal hay gootal fawaaka e dow keddingal ngal. Yannde nde so arii ko eɗen njaɓi. Alaa fof e nder leydi ndi ɗo winndaa e nder doosgal leydi Senegaal, walla alaa to njahataa wiyee aan a fotaani heɓde ɗum. Alaa, koko kaɗɗen koye men, sabu bone men ko neemaade. So tawii en ndañii leydi ndi ɗo yejjitii ko foti waɗde ko, alaa e sago ɗawle waɗa. Nde tawnoo so pecce ine peccee, te ɗe peccetee ɗo a tawaaka walla mo ma tawaaka, so a tawaama jommbaani. Kono so tawii kadi ne poɗɗo taweede ndeen feccere tawaama, haani o tottaama o wiyaama feccu o yejjitii hay hoore makko, ɗo de kadi ne haawnii. Sabu en ɗawaaka e leydi ndi, gooto fof ine faami e nder leydi ndi, gila hanki o e laamu hanki haa laamu hannde. Eɗen nganndi, eɗen njogii yimɓe timmuɓe ɓe ngannduɗaa nani doosɗe laamu, nan to suudu sarɗi, yo ɓe mbaɗ foddeeji maɓɓe. Enen ne, gooto e men ɗo tolnii fof yo waɗ fodde. Radio Dingiral Fulɓe. Fodde nde noon wonaa ngannduɗaa jogaade silaama, wonaa jogaade fetel, wonaa jogaade ngannduɗaa hoore maajo sawru, alaa, ko hakkille e feere. Hannde o ko hay hakkillaaji e peeje, yiɗande hoore mum kay wonaa añande banndum. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ hoore makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ ɗemngal makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ leñol makko. Ɗum alaa ɗo winndaa, te naatata e hakkille, deeƴataa toon, hakkille jaɓaani. Heddii noon ko won ko ittata ɗum, ittata ɗum koko wayi nii. Kadi ɓiram leñol, mbimi kadi on teddii as. Sabu so tawii yimɓe ne njooɗoo jolle baaɗe nii, jeewte ine njeewte, hay so ngonnoɗen ko waasaaɓe, men nattu waasaaɓe, ngonten woodaaɓe. Sabu haa hannde ko haaletee ko fof wonɓe nanaani tawo. Nde tawnoo ɗemngal lafjat kono ko hakkille nanata haala. Nofru feccere tan nofru heɗoto. Soko noon nanata ko hakkille. Yitere fuccindo tan ne ndaara, kono yiyata ko hakkille. So neɗɗo woni e aduna, alaa ko yiyata sonaa ndaar nana. Alaa ko nanata sonaa ko ñuuɓana. Alaa ko heɓata sonaa o feccee geɗal, hay so ko geɗel o yiyee nda, oon ko koɗo jamaanu wona. Mbele eɗen njaɓa, eɗen ngona hoɓɓe jamaanu? E so eɗen caloo, caloroɗen feere hakkille. Banndiraaɓe, sago Allah, sago mon. Allah jaaraama. Amin. Mbimi, so tawnoo wonnoo ko problème sikkat, min mi wiya mi gañe. Mi wiino on, so mi keɗiima Tijaan, so haani on, on nanat. Nde wonnoo haala ka ene waɗi daɗɗude. Mawɗo Yero waɗi ngorooji. Tijaan, tedduɓe ɓe mani, Tijaan ari gunndi, aha, naate. Ina haɗa toɓo, ina danda e naange, ina reena jawdi. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe.